Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Naange TV, ɗo ko garal ngal Alhaji Abou Ndiaye, gartugol makko Makka, omo yetti he galle makko, machallah. Ɗo ko jittiragol galle makko, banndiraaɓe ngari jaɓɓaade mo, machallah. Jaɓɓaama no moƴƴi, machallah, e galle makko. Jaɓɓaama no moƴƴi. Oɗo jiɗɗo ngari jaɓɓaade ɗo galle makko ɗo, machallah. Ɗum ɗo ngari no moƴƴi. Jaɓɓum toon haa nokku, machallah, geɗe ɗe njooɗi, feewi, machallah. On njii, en njiɗen banndiraaɓe julɓe haa ngara, haa jooni ngara, ngara jaɓɓaade. Ɓe ɓooyaade eɓe njaaƴo, ɓe njaha e jam, ɓe ngarta e jam. Kadi ɓe tawti kadi dow jam, alhamdulillah rabbil alamin. E ɓe ngannduɗaa keɓaani kadi yaade Makkatul Mukarram. Allah newnana kamɓe ɓe njaari kamɓe ne kadi, alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum ɗi, machallah. Ɗum no banndiraaɓe kala, gaɗa ene ñaago duwaaw, ɗum njeɗɗen duwaaw. Njeɗɗen duwaaw, Alhaji Abou ene waɗa duwaaw. Amin, yo Allah jaɓ ñaago. Alhamdulillah, machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Noon Naange TV, ɗum en mbarkino nande kadi. Machallah, banndiraaɓe ngara. Machallah, ngara haa jooni. Ɗo duwaaw o fanni ɗo ko ɗo. Mbiɗen ko ɗo galle Alhaji Abou Ndiaye ngonɗen. Hono miccita waɗde abonné, waɗde like, waɗde j'aime, machallah. Ay, yettiima galle muɗum. Caggal wonde ɓe Makkatul Mukarrama, fodde balɗe 20, ɓe njahaama hajju. Ɓe ngarta ɗo jam, e cellal, e kisal, mbiɗon garduɓe. Ene ngara duwaaw, ene ngara jaɓɓaade, ene ngara salminde, ene ngara kadi ñaagaade duwaaw, alhamdulillah. Ene tigi, kala mo heɓaani yaade Makkatul Mukarrama, yo Allah newnu ɗum no yaari. Kala kadi keɓɗo yaade kadi, yo ruttu haade kadi, inchallah. En nji banndiraaɓe julɓe ngarda gooto gooto. Salminde, juuraade, duwaaw, machallah. En njetti Allah no feewi, no feewi, no feewi, inchallah. Enen kala yo yokken hono ni en, rokka denndaangal julɓe rewɓe e worɓe. Juuriima. Machallah. Ay, noon tigi, annda hoore ma ko barkiniraaɗo tan. Machallah, ko barkiniraaɗo wonno, alhamdulillah rabbil alamin. Barkiniraade gartal ngal Alhaji Abou Ndiaye, toon to Makkatul Mukarrama. O yettitiima galle makko e oɗo alkamisa, e 28 lewru juillet, 2023. Oɗo, machallah, denndaangal hajjiyankooɓe fof njettiima ɗo e Madina Gounass, inchallah. En njii, machallah, rewɓe ngari no moƴƴi, ngari no moƴƴi jaɓɓaade. Enen ne ko giɗo, ko sehil, ko giɗo julɓe fof, ko giɗo helɓe fof, machallah. Ko kala jogi ko geɗal, ko woni Abou Ndiaye, machallah. En njetti ɓe, en njetti Allah kadi, en njetti kono kadi sehilaaji makko, Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye, mo ngannduɗaa, golle tiiɗɗe, e ko tiiɗngal resde e nder wuro ngo. Kanko denndaangal waldi mo ko kuuɓal. En njetti Allah no feewi, en njetti Alhaji Abdoulaye Walla. En njetti Alhaji Abou Ndiaye, en njetti Alhaji Abou Ndiaye, machallah, en hoolaare, yo Allah yettin ɗum e jam e cellal e kisal, banndiraaɓe. Mbaɗen abonné e chaîne YouTube Naange TV, mbaɗen j'aime, mbaɗen partage, machallah. Amin ya rabbi. Amin, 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 amin. Hannde kam duwaw mon kala aɗa fof ñaago duwaw kadi njaha, woɓɓe kadi ngara kadi ñaago duwaw. Ene weli, ene yooɗi, machallah, ene yurmini, machallah. Alhamdulillah. Mawdaka. Njeru. Alhamdulillah rabbil alamin, machallah. En jetti banndiraaɓe fof, machallah. Barkendiraaɓe, machallah. Min jiima DJ Mbaye. Jarama de. Machallah. Ah, alhamdulillah. Amin. Ene kala juulami. Amin. Inchallah. Machallah. Alhamdulillah. Jarama no feewi. Machallah, ceerno weltima no feewi. Hajjiyankoɓe en ngarni, koto makko to ngadiri, galle ceerno ngadiri, jiide ceerno, jangti. Ceerno waɗi duwaw, ɗo gooto kala fuɗɗi faatu nokku muɗum. Machallah, alhamdulillah rabbil alamin. En jetti banndiraaɓe kala, en njaarni hano hano. Ene kon aadi, ya saha goɗɗo kadi, mbaɗen j'aime, mbaɗen abonné. Inchallah, mbiɗen ko gartangal Alhaji Abou Ndiaye, toon to makko ceerno Kala. O yettirima galle makko e oɗo alkamisa 28 lewru ndu, woni lewru juillet, taw 2022. Banndiraaɓe sehilaaɓe, en mbatti kadi no woodi. Allah jarama on.